Salamu alaikum bandirabe hetti en ko beebi en ko be yaw Piindi TV bismillah mon rubindu jaandeli modon weltare min dañta e kala saha huccide mon non kadi min dañiri weltare a huccide mon e wodo subaka alarba hande ko don ya Allah wadanen jam goto fo salminama inde ko non manama e jettode seren be men jitta kay lawol goto lo salminama juura mberta juude nyaaga duaw yu poy senegal e aduno fof do mboro saw hulunden tiagal kono kadi jam du moy aduno fof odo saha non ina anda yete ha tonto dara halaybe gammu nana parane dum don non ko wiide tan yo Allah yettinanen e dew jam kala ko ganda woni ligeyaji paadi hen yo Allah wemnanen e kala do ganda jam jibinande o mo ganda kanko nelaade sallallahu alaihi wasallam nana parane ton dum non hettiyen ko beebi en ko be ne jaay ko buri tentude o do subaka hande cifodiral hakkunde Senegal e Riyad dum non fay tan ko yo autoroute da tiwawon Saint Louis ha joni tiagal dum to bangal dawrugol to kongudi wala mbiyen tan Ousmane Sonko halamum halama tonto diwan mo Ziguin Jor ko tol ne temedere chapannayo yimbe fodbe yade a chomage nane der jaynde lidi ha tinti accident musdo wala accident ji baddi e der leydi meden ha tolne yimbe sappo jeego mo mbasi pitali mumen e nyalawmo goto hetien ko be yebi en kobe joni wonta sallallahu alaihi wasallam non tigi ngudditirane jaynde gendire le soleil jaynde le soleil non aritan hakkunde Riyad woni Arabie Saoudite Senegal kambe non to bangal yete ngartam to kambe Arabie Saoudite be nanna copareji kewde faade tan e ko faye dum ko ganda kanyum woni autoroute mo tan tiwawon ummade tiwawon faade ton to ganda kanyum woni Saint Louis to yete dum don non ko rewnude tan e Sara Plage wala mbien veden prolonger wo ko kanyum tigi odon ligge jogori yettinede ha joni usine de desalement be biyete goni usine goddo poddo darne do e der leydi meden Senegal gal cifondiral ne wadi dum don ne tan ko boyani seda ma darne do e der leydi meden Senegal ngarene jaynde 24 heures e kongudi Mamadou Lamine Diallo be bi Mamadou Lamine Diallo kay yane do mike president Macky Sall yimbe mudum sabo o wi tan ko kanko Mamadou Lamine Diallo kanko gardi do leydi ndi ala ko wawi e tan jippinde priji di odo ha sabo yete kala ko wadano gila hitande 2012 wana do joni do aduno musido wadete ha joni tan ruttisi e tan wiide Amadou Ba Amadou Ott kambe non tan mburi tampinde askano sabo kambe libi tan entreprise aji kewdi di ganduda yete yimbe be ina dillanno hen ko dum tigi buri beydude tiadele e der leji meden bimbi da Moussa Dadis Camara non ton to diwan mo ganduda ko kanyum woni to gineto onanna may dumbirdu ngarene li quotidien kanyum aritan e ko fayete de mesuraji jettadi faade e dum ko ganda kanyum woni cogguli musdidi be mbido hitande ujunnaaji de noga setati gaddi do leydi ndi kay ina yidi priji di jippo mbele dum ne wayi wonde do joni dum woni namdal gal be mbi Moussa Dadis Camara do joni kay nanna may der dumbirdu tiagal ne ganda do joni boyani proces mako ina fonno arde be mbi ko tolne milliarduji pande jego me tati ko dum tan e copareje dollar dum Arabie Saoudite fawe tabal gal ngam tan o do autoroute wawa yettade ton to diwan mo Saint Louis ngarene alerte non aritan wi ko gardi do lendi president Macky Sall nani fada ton to diwan mo Bamako dum non koy gasirde semeno wonata sallallahu alaihi wasallam do jabi be mbi non commission impossible tigi be mbawi innire dum sabi dum ko dossier mo chapan nayo en jiego modi ganduda yete ko solde tebe ivoirien ji nangabe tonto mali dum woni kay ko jogori wondi koyde mako tonto diwan mo mali ngarene jaynde l'observateur non kambe be mbi tan ko do joni taliwo kay wadi ko tolne sappo njoyo yimbe wasbe pitali mumen e nyalawmo goto dum non woni ko ganda hulbinima be mbi kay rapport kollido darnde rewbe be do e der leydi meden Senegal be mbi ko kay kambe rewbe be ko yimbe be ganduda ko darani be bangal economie sabo kay jewtindama to bangal ngartam kambe rewbe be don be nanay ko tolni copareje milliarduji ujunnaaji didi milliard e temedde jeegom e chapande jeetete godi milliard e copareje meden di ganduda ete ene nata do e der leydi meden Senegal te kambe rewbe be darani dum e tan entrepreneuria
ya mobe leadership mobe eko way non garen ha joni o do biddo debbo kay mo ganda ko biado ko victim mo California sal kanko o do kay mo biyetedo yete kanko o do biddo debbo biyetedo Aida Tiare Diaw kanko non be mbitan examaji holliti tigi ko kanko be xay sotay o wada mo violente o yanani e dow mo California yanani e dow mo ko wala mbien hebani mo sabo yete ha joni amo wonde mbomago moko kanko chukole dewel ngel don be mbi non do joni be ngarti kay etan kanko do rewi ha tan do jangde mo ko boniri e ko way non dum don fo nane der jaynde de de ganda kanyum woni jaynde l'observateur ngare ne jaynde quotidien le quotidien kanyum non ari tan ko wiide jackpot mo duan fawi juude mudum duan non ko duan mo roso o don diwan mo roso non ko tan ko pareje wolle mbien ko faytan e ko kaytaaji di ndewane lawol di don kaytaaji ndewane lawol non woni devise Mauritanie di nganda ete rewna kay lawol ine tolni non e milliard e god milliard pichal didi di nganduda yete and ko kopareje debe tetti e bedo kay ine jettuno lawol ngam faade ton to diwan mo Mauritanie wodbe be nganduda kay do joni ene jogori tan dampede ko ton to diwan mo Tchad to yete be mbi yete be abre isen abre yanno do mumen adani dum en tiadele kay abe jogori dampede dum ne tolne ko milliarduji sappo dibe poti tottede ngarene jaynde les eco aritan e rapport medical mo kala no den joni faade affaire Californie e Aja Tiare Diaw dum don non be mbi tan rapport medical o kay itti fawi to viol mo ganduda ine inniteno hend sabo holliti ko mbomago moko nan don ha joni ngaren ha joni tan e bangal Aliwa Cisse kanko Aliwa Cisse non suuti kongudi ngam wiide tan kanko kay do joni o natti danade kono natti nyamde hawo haade wala o yara o dumdita en tant que ko ganda ko kanyum fay tan e coupe du monde yettaki ha ben ngaren jaynde tribune be mbi non yimbe sappo e jeegomo wasi pitali mumen hakkunde banja e kusanar do e der leydi den woni ko ganda musi sabo yete be mbi tan ko dum don ena foti ummanede be mbi kay ko yimbe jeno yo masi pitali mumen etan njoyo danbe blessé ji dum ko sinchu malem tonto diwan mo Tamba Kunda be mbi jeego mo kadi tonto diwan mo Banja Tumbur kambe ne odon accident yimbe jeedi do mbasi hen pitali mumen ha joni tan be ngari e ko fay be mbi ko dil tigi woni hakunde postu ji tan fodbe wonde a directeur wala e bangal to bangal budgeto e to tonto aéroport do e diwan mo Dakar ha joni be ngare Ousmane Sonko kambe tribune be mbi tan Ousmane Sonko kay o dar mo wo darndu ligeyaji woné yimbe ko tolné témédere chapanayo njeyo jogorbe yaade chômage mana jogorbe riwede tonto zigen shorto yete ligotono be mairie ngare ne jaynde libération be mbi kay suspect goddo walla goddo mo ganda ko ciopado pedeli faade tane mayde o do biddo debbo biyetedo Nafissatou Diédiou kanko non be mbino ko bartiro kono de autopsie wo yaltinde holliti tigi ko kanko do biddo debbo wartaki kono kay mataw fitandu moko koko yoba dum don goddo mo ganda ko kay wonno koddido jom galle moko sehil mudum kanyum ne fawama juude goddo kay bastu fitandu mudum to immeuble kebe woni gasan acce kanko non be mbi tan ko pelludo hore moko fi kural ko pido hore moko kural o wasi fitandu moko ngaren ha joni jaynde start choftal balli aritan e bangi hakkunde Senegal e Qatar be mbi non ina jogi ina dañi ko Senegal foti jewtaade e bangal equipe mudum e ko foti tan waylude e sukabe be ha mbawa so yihi ton to ganda kanyum woni to Qatar to mbawa yete mbawa hebde ko yida ko dum non fawi ko juude Aliou Cisse ha joni kanko ne woni jabawol mako e gal bangal tan ko wiide o natti danade kay sabo yete amoni do joni jewtaade e tan segude da
équipe moko holno warta hawa dañe équipe darido ngarene jaynde a suñu lamb kañum tigi uddata rubindu jaynde li meden o do subaka ngarene non e boy nyaado be mbi ko kañum woni a favori ciutu di kongudi mudum woni rock mballaha dum non ko tan hanki o suuti didon kongudi wiide mo ko tan hakkunde boy nyaado e balla gay ko woni favori wo ko tan boy nyaate non kanko balla gay yore no wiide amo habay o do suka sabo mo wayu dande hen ko bettimo be ngari ha joni tan hanki papa sawu e sita ponno huccundirre kono gal kuccundiral koko wopita dum non sen je arti holko sabe be ngoppiti kuccundiral gal don dañani hanki dum wonno ko banko burno tentude jaydel di joni ngudi tan hello won ko non tigi hetien ko be yebe ko bayaw Piindi TV dum non en batta sona halde ko ganda ete jaydeli kewdi ngarti hen woni accident ji musdi kaladi faade tan der leydi menen sabo nyalawmo goto ko tolne yimbe sappo e jeego mo basa pitali mu men e accident ji ina foti jewte do no fewi sotay ko to bangal otoji to jewte otoji di ganda natti wawde dogde jettane jette mesuraji fawe dow mu men ha ko wayni natta dande wala ko wayni usso e der leydi menen sabu burti o do sahandu yirte accident ji musi ina mbada yimbe ne mbasa hen na pitali mu men taw ko bangal otoji wala bangal ngal ganduda yete ko wiete yete neddo e wasde dande nedi hore mun wala wadde ko wela e dow taliwo wala saha wiide o do oto wirtota ko mi wala so wirtima mi wad fere mi wirto dum ada e dow taliwo wayno wana yimbe be njolni e otoji di hay sotay hande ko beye bali neddo nanni e der oto ina foti rende pitali mu men sakano ne fitando inama ade yimbe be ne poti artide hakkille mu men de wa taliji di jewto ko mbatta ko ganda yete ina wawi addude jeya rento dum wona e der oto mu ina dogna jogo telephone ina hala WhatsApp nana ha jewa go photo je nana jewa statuji nana jewa goddumi goddum nana yewta tenodo yewtere ne wawi nawde dum do ganduda yete hande ina yejjitani jogi ko dognata ko auto dum don yimbe be ne posi woppide hen hakkillaaji sabo hande da wawi jogade a telephone maada a telephone sama do jukkotoda ada hocce dum e do jukkitoda do tawoto ko jeye wadi do ganduda ada jukki ada jeewa message wala ada jeewa no batta ha mbada envoyer message hakkunde don tan jeye ne wawi dande don sabo accident ji koy fraction de seconde ji dañata ko ganduda ina yaawi jaagul ganda hay goto wawa andude no so accident ne wado yo Allah dando en hen no yaawirtani eno arirtani sabo auto sena doga koy minute ji seconde ji ko way non dañata wadde non yo yimbe be mbattu hen hakkillaaji ganda ko innama ADN jolne auto ji di reena fittandu mum en reena fittandu be ganda ko kambe jolni e auto ji di sabo sa jolni neddo auto ma ko an woni responsable fittandu mudum woni koy juudema yimbe be mbattu hen hakkillaaji no feewi yo Allah beedenen sutura e jam hettiyan ko beebi yanko bayaw Piindi TV koy di kongudi ngutti tan rubindu jaandeli meden tottude won adi jango sallahu alaihi wa sallam do jabi bani mon debbay sata nyaay wonno hedanen bangal camera ko mansour sawalias chat